Usemon bandiraɓe, emin kono on nder inde Yeesu, emi giɗɗi famtinki on dow tokkuki Yeesu. Min yimɓe tato, min inde am Reverend Ishiyaku. Min bo inde am Modibbo weeti. Min ma Iro inde am. E woodi ekkitinoji 51, wato 51. Joni en gaɗa ekkitinol arandewol. To hande dow ɗume meddeten? E woodi goɗɗo do'o o tokkuɗo Yeesu keso, emo woodi ƴamol. En medday dow ƴamol maako. No inde maɗa? Inde am Iro. Dume woni ƴamol maɗa? Ƴamol am woni Modibbo, no andiraymi mi tokkuɗo Yeesu? To, emi yiɗi mi hokka on goɗɗum habaru dow majjum. Raa habaru ɗum. Goɗɗo debbo bi'eteeɗo Raabi Sule, Modibbo wonde jangirde boko nde sakandire. Wonde nyalde emo ekkitina sukaaɓe, sey o wi'i, on andi haade senderre yimɓe leydi amin ɓe tokkuɓe Yeesu. Sey goɗɗo nder sukaaɓe ɓe o janginta, bi'eteeɗo Geero, ƴefti jungo ƴami wi'i, moye woni tokkuɗo Yeesu? Sey fuu horiiɓe sukaaɓe wonɓe nder jangirde nden tushshini e jaleeɗe. E ɓe njala ƴamol ngol Geero waɗi, ngam e ɓe kammo notaaki ƴamol Geero ɗum koyɗum. Sey Modibbo on wi'i, moye wi'atamo ɗume woni ma'ana tokkuɗo Yeesu? Sukaaɓe ɗuɓɓe ngaɗi ko mbaawata waɗuki nooto ngol ɗon ƴamol. Goɗɗo bi'eteeɗo Maadaaki nooti wi'i, tokkuɗo Yeesu kanko woni jahoowo suudu do'aare koo nde nyalnde alal. Sey goɗɗo bi'eteeɗo Garba wi'i, naa yaaki suudu do'aare tan, amma sey taa hawti e waɗuki jonde bonde e huuki kuuɗe boɗɗe. Goɗɗo bo bi'eteeɗo Habiiba wi'i, doole naa a tokki dokaaji 10. Diga gaɗa goɗɗo bi'eteeɗo Deelu wi'i, neɗɗo mo ɗum danyi wuro tokkuɓe Yeesu o waɗanaa baptisma, o takkanaa inde iri nde tokkuɓe Yeesu, kanko woni tokkuɗo Yeesu. Sey tambaya wi'i, to siyaasa woni tokkuki Yeesu, a waawa heɓtuki tokkuɗo Yeesu carel cuɓol siyaasa, ngam tokkuɗo Yeesu woni cuɓowo tokkuɗo Yeesu burtoyiɗo ngam suɓee dow laamu. Gaɗa ɗon sey Gambo wi'i, tokkuɗo Yeesu kanko woni mo yarataa taaba, mo waɗataa njenu e goɗɗum nanduɗum bo majjum. To Reveren Ishiyaku, no ngiiɗaa habaru ɗu'um? To, goonga ko moye suka wi'i ko andi dow ngo'ol ƴamol, amma nder maɓɓe wala nootiiɗo ƴamol ngol ɗon boɗɗum. A andi ko woni ma'ana tokkuɗo Yeesu? A kammo fuu yimɓe noddirooɓe ko'e maɓɓe tokkuɓe Yeesu, koɗɗum goonga be tokkuɓe Yeesu? Nden ko ɓe nattay wuro Joomiraawo? Ko neɗɗo e waawa tabbitinki kanko o tokkuɗo Yeesu? Dume deftere ciniinde wi'i? Jooni en jangay goɗɗe ayaaje daga nder deftere ciniinde kollayɗe en moy woni tokkuɗo Yeesu. Iro jangan en Romanko en Sura 3 ayaare 23. Ayaare nden wi'i, ko moye neɗɗo waɗi hakke woɗɗitake ko Allah yiɗi o waɗa. Dume ayaare nden wi'i do maɗa? Ayaare nden holliyam, mi waɗi hakke, mi woɗɗitake ko Allah yiɗi mi waɗa. To Iro, joni jangan en derewol Yahaya arandewol Sura 2 ayaare 9. Ndaa ko ayaare nden wi'i, amma to en mbi'i Allah hakke ɗum gaɗuɗen, o yaafanto en hakke meɗen, o lootan en daga ko wooɗa ɗum gaɗuɗen, ngam kanko o kebbinowo alkawal e mo woodi aadilaaku. To Iro, dume haani mbi'a Allah? Ayaare nden holliyam mi wi'a Allah hakke ɗum gaɗumi. To Iro, a notake boɗɗum. Joni emi yiɗi janga Romanko en Sura 5 ayaare 3 e derewol Bitrus arandewol Sura 2 ayaare 24. To raa ko ayaare nder Romanko en Sura 5 aya 3 wi'i,
Amma laawol ngol Allah holli en yidde maako woni carel ngel gonɗen nder hakke Almasiihu maayi ngam meɗen. Nden raako ɗerewol Bitrus arandewol Suura 2 aya 24 wi'i, kanko e hoore maako jaɓi hakke ɗum gaɗuɗen dow hoore maako carel ko ɗum ɓili mo dow gaafaangal. O waɗu non ngam laawol mayde maako alen waɗuki hakke jooɗoɗen jonde adilaaku. Non no deftere ceniinde wi'i, barka nawnoɗe maako on jamɗiti. To iro, nder de'e ayaaje, dume Allah waɗani en? To, Reverend, ayaaje ɗe pamtiniyam, Allah holli en yidde muɗum mawnde, carel ngel gonɗen nder hakke Almasiihu maayi ngam meɗen. Kanko e hoore maako jaɓi hakke meɗen, carel ko o ɓila dow gaafaangal. O waɗu non ngam laawol mayde maako alen waɗuki hakke. To iro, fuɗɗutu janganayam derewol Yahaya surawol 1 ayare 12. Ayaare nden wi'i, amma fuu jaɓuɓe mo kooliɓe inde maako, o hokki ɓe bawɗe wartuki ɓiɓɓe Allah. Ngale alkawal Yeesu waɗani jaɓuɓe mo? Alkawal ngal woni o hokki ɓe bawɗe wartuki ɓiɓɓe Allah. An bo malam weeti, dow de'e ayaaje e yiki maɗa, moy woni tokkuɗo Yeesu e goonga? Wi'u ka iro. Emi yiɗi nanki ko mbi'ata malam weeti. To iro, ko ngarta tokkuɗo Yeesu mo goonga, dole na a heɓti a jaɓi a gooduɗo hakke. Fuu ko ngaɗata kalluɗum ɗum hakke, nden anda Allah wanyi hakke, ɗon ma shari'a hakke ɗum mayde, wato nattuki hiite kallunge. Ta yiɗi ngarta tokkuɗo Yeesu mo goonga, dole na a tuubi tuubuki ki goonga, wato dole ngaɗa ko mbawata waɗuki ala waɗuki hakke, nden dole njaɓa Yeesu maayi dow gafaangal ngam maɗa. O yari torra hakke maɗa, ngam to njara torra mayde, ɗon ma kisa diga kiita e nattuki hiite kallunge. Yeesu waɗi non ngam maɗa, ngam emo yiɗuma naa seɗɗa. Emi fuɗɗita wiiki, tokkuɗo Yeesu mo goonga kanko woni jaɓuɗo waɗi hakke, biiɗo Allah hakke muɗum, kaɓɓuɗo nder ɓernde muɗum waɗay ko wawata waɗuki ala waɗuki ko Allah yiɗa. Kooliiɗo nder ɓernde muɗum Yeesu Almasiihu maayi dow gafaangal ngam jaɓanamo hakke o hisa diga nattuki hiite. Tabbitinɗo mayde Yeesu dow gafaangal yaafake fuu hakke makko, tambinɗo Yeesu jonde muɗum e yonki muɗum fuu, gaɗowo jonde ngam Yeesu Almasiihu. To, mi faami malam weeti. To, Reverend, e woodi ko deftere seniinde ɓeydi wi'uki dow ɗu'um? Deftere Ishaya Suura 55 ayare 9 yaaki 12 holli en tuubuki woni so'aaki to Joomiraawo, waɗuki do'aare, toraaki mo, aluki halleende, e aluki nyumo kallungo. Nden ɗume Allah waɗantayam to mi tuubi? Ayare nden holli Allah meɗen o jurminoowo, o yaafanti nder yawɗaare. To jooni malam weeti, janganen derewol Yahaya arandewol Suura 5 ayare 11 yaaki 13. To ɗerewol Yahaya arandewol Suura 1 aya 11 yaaki 13 wi'i, ɗu'um woni ko tabbitinta en Allah hokki en yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki. Mi windan on ɗu'um, onon kooliiɓe inde ɓiɗɗo Allah, ngam andon on ngoodi yonki ki re'ata. Moy woni kokkayɗo en yonki ki re'ata? Allah woni kokkayɗo en yonki ki re'ata, barka ɓiɗɗo maako Yeesu Almasiihu. Moy woodi yonki ki re'ata? Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah wato Yeesu Almasiihu e woodi yonki ki re'ata. Nden moy woni wala yonki ki re'ata? Fuu mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki ki re'ata. Ko waɗi Yahaya windi ɗu'um? Ayaare 13 wi'i, o windan fuu kooliiɓe ɓiɗɗo on ngam ɓe anda e ɓe ngoodi yonki ki re'ata. To malam weeti,
janganen derewol Aafisanko'en Suura 2 ayaare 3 yaki 4. Aafisanko'en Suura 2 aare 3 yaki 4 wi'i, on kisi gam yidde Allah barka hoolaaki Yeesu. Naa on kisu gam goɗɗum ɗum gaɗɗon, amma ɗum shaahu Allah, naa ngam kuuɗe moɗon, gam to goɗɗo mawnina hoore muɗum. Woɓɓe yimɓe e kammo be tokkuɓe Yeesu, ngam eɓe njaha goɗɗe kuuɗe de ɗum waɗata nder suudu do'aare, nden eɓe kuwa kuuɗe boɗɗe. Ngam ɗume kuuɗe boɗɗe kisnataama daga hakke maaɗa? Kuuɗe boɗɗe kisnataayam, kisndam ɗum shaahu Allah, ngam yidde makko, barka hoolaaki Yeesu, naa gam goɗɗum boɗɗum ɗum gaɗumi, gam to mi mawnina hoore am. To iro, nde a faami ko de'e ayaaje mbi'i, no ɗum hisnirma daga hakke maaɗa? Ɗum hisniriyam yidde Allah barka hoolaaki Almasiihu. To malam weeti, jangan en daga nder deftere Yahaya Suura 10 ayaare 22 yaaki 24. Deftere Yahaya Suura 10 aya 22 yaaki 24 wi'i, baali am e kettindanoyam, e mi andiɗi nden e ɗi tokkayam. Mi hokkiiɗi yonki ki re'ata, ɗi kalkata haa abada, nden wala tetayɗoɗi diga jungo am. Nyaako am kokkuɗoyam baali ɗin, o ɓuri ko ɗume bawɗe, nden wala baawayɗo tetaɗi daga jungo makko. Iro, beye ngoni baali Yeesu? Fuu tokkuɓe mo ngoni baali maako. Dume fii tatum Yeesu waɗani baali muɗum alkawal o hokkayɗi? O waɗi alkawal o hokkayɗi yonki ki re'ata, ɗi kalkata haa abada, nden wala tetayɗoɗi to jungo maako. Moye wawata tetanki Yeesu baali muɗum? Wala baawayɗo tetana Yeesu baali muɗum. To malam weeti, janganen daga nder deftere wahayu Yahaya Suura 3 aya 20. To deftere wahayu Yahaya Suura 3 ayaare 20 nde wi'i, rammi dari e dammugal e mi silmino, fuu nanɗo hononde am maɓɓiti dammugal, mi natta e mi nyamda nyamdu e makko, kanko ma e am. To ndeye Yeesu silmini dammugal bernde maɗa? Ko nde Yeesu e silmino to dammugal ɓernde am. Dume Almasihu waɗanma de maɓɓetanɗamo ɓernde maɗa? O natti ɓernde am, o jooɗake nder, e mo sumpotiray e am. To boɗɗum, ta yaadake a humpiti Yeesu nattoye nder ɓernde maɗa, to o woni joni? E mo nder ɓernde am joni. Joni mi jangay diga nder ɗerewol Yahaya arandewol Suurawol 5 ayaare 11 yaaki 12. Waɗu ka tokkitaaki ko jangaymi. Raa ko ayaaje ɗen mbi'i, ɗu'um woni ko tabbitinani en, Allah hokki en yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on wala yonki. On tokki ko mbimi? Almi fuɗɗita mi janga ayaaje ɗen. Joni e mi yiɗi tokkiton ko mbimi. Raa ko ayaaje ɗen mbi'i, ɗu'um woni ko tabbitinani en, Allah hokki en yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on wala yonki. Ko a tabbitini an a tokkuɗo Yeesu e goonga? No andirɗa? Ko ta mai a nattai wuro Joomiraawo? A tabbitini? Der derewol Yahaya arandewol Suura 5 ayaare 13 ɗum wi'i, mi windan on ɗu'um
onon kooliiɓe inde Ɓiɗɗo Allah, ngam andon on ngoodi yonki kira'ata. Allah e yiɗi tabbitina a woodi yonki kira'ata. Allah waɗi alkawal wiiki, taa tuubi daga hakke maaɗa, nden a humpiti Yeesu nder ɓernde maaɗa, to o yaafante fuu hakke maaɗa, o hisnuma daga nattuki wuro hiite e kiita kalluka. Tuubuki woni mbi'a Allah hakke maaɗa, toroɗaamo o yaafanoma, ngaɗa kon baawata waɗuki ala waɗuki hakke. Sharel ngel tuubuɗa doole jonde maaɗa mo'ino. ɗon mata tuubi a tokki Yeesu, o wi'i a warti go'o nder baali makko, o hokkete yonki ki re'ata, nden wala tetayɗoma to makko. E woodi yimɓe ɗuɓɓe tuubuɓe kooli Yeesu, mbi'imo hakke maɓɓe, nden ɓe kumpitimo nder ɓernde maɓɓe. Amma haa joni ɓe ngoodi seko nder ɓerɗe maɓɓe, ko e ɓe ngoodi yonki ki re'ata. Ko a woodi iri nde e wannaare? Woɓɓe e kammo to ɓe ngaɗi hakke, ɓe ndulli kisndam maɓɓe wonɗon, e ɓe kammo doole naa ɓe fuɗɗiti ɓe tuubi ɓe njaɓi Yeesu nde ɗiɗi. Woɓɓe ko ndeye e ɓe ngaɗa do'aare jaɓuki Yeesu, non naa ɗum doole. Ko sharel ngel ngaɗuɗa hakke, naa a dulli kisndam maaɗa, ngam daa ɗum non, daa holli kuuɗe kisnata naa hoolaaki Yeesu. Yeesu Almasiihu maayi ngam maaɗa, ngam wala goɗɗum boɗɗum ɗum gaɗata baaway ɗum waɗa ɗum yaafanoma ko ɗum hokkuma yonki ki re'ata. Laawol hoolaaki Yeesu tan keɓirta kisndam. Daa kuuɗe boɗɗe e waɗa ɗum heɓa kisndam, daa mayde Yeesu warti meere. Jooni Reveren janganay en diga nder deftere Galatiyanko'en suurawol 2 aayaare 21. To ayare nden wi'i, mi wanyata yidde Allah, ngam to neɗɗo waaway wartuki aadiliijo ngam tokkuki a tawra, to mayde Almasiihu warti meere. To joni mi heɓti, na ngam neɗɗo e yaha suudu do'aare, ko ngam emo ekkita nder tokkuɓe Yeesu, ko ngam emo natta yimoɓe nder suudu do'aare nyalde alal, kanjum woni o warti tokkuɗo Yeesu. Ɗon ma, na ngam ɗum danyi neɗɗo nder wuro tokkuɓe Yeesu woni o tokkuɗo Yeesu, ko ngam o waɗanama baptisma, ko ngam emo waɗa jonde bonde. Na ngam neɗɗo e tokki dokaji 10 ɗi Allah hokki Musa kanjum woni o tokkuɗo Yeesu, ko ngam emo walla tokkuɓe Yeesu, ko ngam emo waɗa kuuɗe boɗɗe, ko ngam o yarata njaru. Ta kammo ngam a waɗa kuuɗe boɗɗe ko gikku boɗɗum kanjum woni a tokkuɗo Yeesu. To a farki a majji. Nder deftere seninde ɗum wi'i en yimɓe keɓata kisndam laawol waɗuki kuuɗe boɗɗe. Yimɓe keɓay kisndam ngam shaahu Allah laawol hoolaaki Yeesu Almasiihu tan. Raaru Afisanko en suura 2 aya 9 yahugo 9. Ayaare nden wi'i, Allah e yiɗi en, ngam maajum o liloyi Yeesu Almasiihu nder duniyaaru. Laawol hoolaaki Yeesu tan yimɓe keɓirta kisndam. Woɓɓe e kayɗina nder ɓerɗe maɓɓe, e ɓe mbi'a ngam ɗume tokkuɓe kuwata kuuɗe boɗɗe to ni laawol hoolaare tan ɗum heɓirta kisndam? To, nanu ɗo, kuuɗe boɗɗe ɗum alama holluki ɗum heɓi kisndam, ngam neɗɗo keɓuɗo kisndam o yiɗay huwuki kuuɗe boɗɗe. Kuuɗe boɗɗe e holla e woodi hoolaare. Hoolaare nde hollata hoore mayre laawol kuuɗe boɗɗe nde warti baatunde. Wala ko nde maagata, nde hisnata neɗɗo. Raaru Yakubu suura 2 aya 14 yahugo 19. Ayaaje ɗen mbi'i, onon bandiraaɓe am, ko ɗum maagi to neɗɗo wi'i e hooli Yeesu, amma kuuɗe maako kollaae hoolaare nden ɗon hoolaare maako nde waawa hisnuki mo? Misaalu, to goɗɗo tokkuɗo Yeesu gorko ko debbo mo wala ko bornoto ko ko nyaamata, goɗɗo moɗon wi'i mo, jippa jam, Allah hokkuma ko bornotoɗa e ko nyaamata, amma a hokkaymo kolte ko nyaamdu, ɗume ɗum maagi? Non ma hoolaare ton nde wala kuuɗe kollayɗe nde,
nde warti baatunde. To e woodi habaru ɗum gimmi ɓeyduki. Yeesu wi'i goɗɗo bi'eteeɗo Nikodimu, emi wi'uma goonga, walaa baawayɗo natta laamu Allah sey to ɗum fuɗɗiti ɗum danyimo. Deftere Yahaya suurawol tataɓol aayaare tatawre. Yeesu wi'i non ngam o holla tokkuɗomo mo goonga. A andi ko woni ɗum fuɗɗita ɗum danya neɗɗo? Dayngol arandewol woni carengel ngarɗa duuniyaaru laawol danyoɓe maɗa. Danyitaaki woni nattuki iyaalu Allah, kanjum woni danyitaaki ɗiɗaɓi. E woodi laawol go'otol tan ngol ɗum heɓirta danyitaaki ɗiɗaɓi. Kangol woni jaɓuki Yeesu warta Joomiraawo maɗa e kisnowo maɗa. Carengel jaɓuɗa Yeesu warti kisnowo maɗa, tuubuɗa diga hakke maɗa, nden a mantoro Yeesu ngam kisdam, to a warti ɓiɗɗo Allah. Ɗum fuɗɗiti ɗum danyitake ma wonɗo. Jooni nde a andi moye woni tokkuɗo Yeesu, a tabbitini a tokkuɗo Yeesu e goonga? Min gettiima bandirawo nde a hetti ndanake ngo'ol ekkitinol, na en kawri e ekkitinol ɗiɗaɓol. Sey yeeso Reveren Isiyaaku, to irona en kawri. To sey Yeeso. To sey Yeeso min getti. Komi waɗi leyfiide go'o, Yeesu jafoɗa yawa, Joomiraawo a Yeesu jafoɗa yam. Komi waɗi leyfiide ɗiɗi, Yeesu jafoɗa yawa, Joomiraawo a Yeesu jafoɗa yam. Komi waɗi leyfiide tati, Yeesu jafoɗa yawa.